weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ngaabu baafata dingiray kon waktu yoni ha to fuladu e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi Sénégal diɗɗal landaji lundu FDR mo leydi Sénégal kolliri metti men faade nguɗo hen laamu guilay nangueteɓe ɓe wutteji teddugal men ɓoorete guilay riweteɓe e leydi ndi caɗele coggu sergu ɓe kolliti ɓe ɗaccirta noon tan maɓe mbaɗi hen haalande mabɓe kala to leydi Mauritanie kene tolno e hewɓe nanga taw ko suuɗiɓe ɗallele ndewani lawol hewɓe hen ko Somalinaɓe ɓe nanga ko toon to Sami ɓe paano ko toon to Nouadhibou woni hen mabɓe ne jogui fo carte d'identité to leydi Mali diwan mo Ténégo guure kewɗe guddama toon uddi ɗum ko joguitiɓe armée ji hewɓe hen dogui heddiɓe ciifodiri nandirale ɓen pelle jihadiste en taweteɓe toon to leydi Guinée Conakry jagoɗɗo administration territorial leydi ndi hande o woni délai joɗodade e ɗin landaji keptinaɗi so tawi kay dossier ji mumen kala ene ndewi lawol ɗum ko coggal hitande yawtunde ken tolno e 53 parti woni firtade e nder leydi ndi kabaruji men jolam jaɓiri jaadeten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbocce musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen da koye kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to kordinnoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde en ɗam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Monta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama ko joom gande kawnide cuuɗotoɗe e nder leyɗele woni Mande Massa Keita joom gandal kawnigal an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama walla boksita sa jokkodire Mande Massa Keita so wannima ko waɗantuma ma yiitu ɗin ngaluji ɗin jiilotoɗa e nder leyɗele kala
mande massa keita gorko pullo hen bange mali ganke hen bange tawetede to segu ene tawe nder leydi mali kettinaɗo e nder windere nde ko wayno mali côte d'ivoire afrique du sud angola zambie mozambique rdc congo hay nokkuji goɗɗi kala mande massa keita ko joom gandal kawningal mbuɗo o yamnota koma so wannima o yima yaruni yiloroni hen ma yitu jama walla kanŋe walla boxit walla gueɗe ngaluji kewɗi ɗi jiilotoɗa e nder leyɗele kala sa yiɗi jokkodirde e mande massa keita joom gandal kawningal ngaluji cuuɗotoɗe nder leyɗele mbatta ko tonggode leydi mali 00 223 76 68 45 99 walla mbaɗa 00 223 capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi joni joni jokkodira e mande massa keita joom gande kawniɗe salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogal sitte rewɓe ɗon ko ɓesdowade e rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji keeceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafima no fotiri so tawi oɗon maldana balɗe tati on ɓuuro dirtaɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuuro jinneji ne yarani ɓen fidaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wona no oppiré sa jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni certa hen ha laaɓa gorko mo melga wuuro jinneji ne yarani ɓen yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe e leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa aƴetta ɗum joni joni moosa no foti no furo ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo riidu ko malaɗo wuri ni wiiɗo sanne sanne gorko mo melga wuuro jinneji ina andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko 500 so neɗɗo yoɓanno ujunnaji 10 ko ujunnaji 5 gorko mo melga wuuro jinneji konni wiiɗo sanne sanne e oɗo saaha joni mo tawe to naccor lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 0404 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗon mi yii ko no wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde sappo e nayi mboya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mine ɗemgal pular leydi Sénégal ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV
ko musidɗo mona Saydou Abouba goomu rewintoɓe ɗaɓɓande jagorɗo ñawoje leydi Sénégal waɗi lulde mum ko ɓe sappoygo ngam yurnitade wonande ɗaɓɓande nde ko fati banggue ittugol hurum sarɗiyankagal wonande Moustapha Diop mo ganduɗa kan woni maire Louga woni kadi député taw kadi koye ɗowgol wonande taw koye ɗowgol takkuwal mo mawɗo gonnoɗo mo leydi Sénégal kanko Jofa Peɗeli koye koppareje kene tolno e temedde jeeɗiɗi ko hande o woni kay ɓen sappoygo luliɓe yurnitade nden ɗaɓɓande ƴeewe noon hol sanga lulde wattende so tawi ittete walla ittetake siftinde mon ko ɓooyani ko wonande fedde darandinde rende ndimago leydi Sénégal wonande kay ɓen kollitino metti mumen faade on taw kadi ganduɗa ko gardiɗo jayde wiyetende Sunugal 24 inde makko ko Aliou Top ɗum ko caggal nde o haalno e leñol fulɓe woni konnguɗi taw kadi ganduɗa ko fulɓe fulɓe ko alda e heeridi ene nawi leyɗele taariɗe leydi Sénégal kala o haali hen noon jayde télé fulɓe ko nande financement ji kala muɗum ɓen kollitino hen noon mette gullitinoma wonande procureur ko wona ɗum ko noon o nanggama o waɗama garde à vue ɗum ko caggal nde o fini e dow inde leñol fulɓe kala wonande cetal FDR e gardegol Khalifa Babacar Sall kamɓe noon ɓe jalti e deƴƴere mabɓe ɓe kolliti o saaha kay ɓe jonnani hay seeɗa wonande nguɗo hen laamu ko waɗata ko so riwde kay ɓen ɓiɓɓe leydi gollotoɓe yogay gollorɓe ɓene nangueni ndumɓe e dow ŋañŋañalde ganduɗa nde ɓe gonnoɗo aɓe kette ɓende ala kala koɓe mbiyani hono ɓen ko mbiyata hande ko waɗa ɗum ko ɓeydugol cogguji genniɗi kono kadi o saaha leydi ndi caɗele guuraɗe hen ɗe kala ɓe garti noon ndeɗo deƴƴere soɓe deƴƴi ene gasama ɓeydo bonde alay saago noon ɓe gummitoɓe kala hen Idrissa Seck kañumne waɗi hen haalande muɗuma mawde no feewi keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal garten koye Samuel Sarr mo ganduɗa wonino taw kadi ko kañum wonno directeur général West Africa Énergie mo ganduɗa ko nanggaɗo guila nogas e ɗiɗi novembre ne tawi e nder kasoji ɗi Sénégal Dakar waɗino ɗaɓɓande jaltugol taw koye dow sarɗi ala kala ko jaɓa hen avocat ji makko noon mbaɗi ɗaɓɓande hesere 17 ndu lewru nden ɗaɓɓande wonata ko ƴewtete talata paaɗo beele ma o yaltu walla ala Jofa Peɗeli noon ko dirtinde koppareje jonɗe no feewi rado ko catal daranigal haqqe innamade ɓe jonnani hay seeɗa ɗe dente taccinteɗe goma e iwde toon to Mauritanie faade Sénégal ɓe hoɓɓe wonnoɓe toon ene nanguiɗa e ŋañŋañalde ne diwa taw koye diwgol ngol ganduɗa rewani lawol e wideɓe kono kadi cogdi mbaɗadi toon won henne nawte tawana e gendiji mumen ɓe kolliti ɓe jonnani eɗen gueɗe hay seeɗa wonande ARTP ko tambiɓe kala ko fate communication leydi ndi Sénégal on poste ɓe jaltini kayito mabɓe ɓe kolliti kala kay joguiɗo carte sim ne waɗe téléphone ne noddira ne haala ne waɗa connecté so tawi noon ngal kartal sim heptinaka e carte ma d'identité walla ni passeport maɗa andu kam dele ɗe dokkeɗa jaaha wonande agence on piis mo tugniɗa beele kadi mbaɗoya e carte ma d'identité walla ni passeport maɗa so tawi ɗum laataki 31 kala kay piis mo ala keptinaɗo koko firtete ha laaɓa seppoji pewjonoɗi hanki o ngam wallidde Farba Ngom kame Dahir Sarr toon to Horefonde ɗum laataki jeeyi sababu wasde ɗum laatade ko superfet Babacar Diagna on woni caliɗo ɗum noon ko hanki ɓe jinno wadde ɗum to hôtel de ville ɗo Horefonde ɗo ngam wullitanaɗe Farba Ngom e Dahir Sarr ko nanguira ko ŋañalde nde ɗaccite ko ɓuuri yawde e yaccade o ko mbir cippirteɗo woni Papa Mbaye taw kadi ganduɗa ko noddirteɗo Pakala Balde kañuma nanga hanki o darima yeeso procureur o weddama e nder kaso ɗum ko caggal kadi yaltini konnguɗi Gulɗi Diaw faade on police taw kadi komo haaldanno o nanggal makko noon waɗino dille mawɗe no feewi
waɗi ɓano jabde ngal nangala goɗɗo kadi cippirteɗo ko biyeteɗo ñang baalo on noon nanga koto bowal aɗa diwoje ngal Blaise Diagne woni AIBD ɗon ɗo yinno yaltu leydi faade toon to Espagne toon wojjanga kankone koye police o felɓodirto toon to Parcelles Assainies unité 15 ko fate banggue auto makko ko toon noon wiya teɓoɗo san waɗa garde à vue soit darade e yeeso procureur ɗum noon ko teskede o saaha ɓeɗo hen jaggaɓe ya taw ko fati banggue wonande gueɗe mabɓe to banggue avenir mabɓe to banggue lamba ya tawɗo saaha ene jogori wonande ɓe jaam e nafoore siftinde mon guila janvier jagorɗo ya gara yamirino wonande kay kala joguiɗo moto e nder leydi ndi nde windito waɗa kadi jelal e nder moto mum ko fati banggue immatriculation beele wawa andede ɗum noon gasi hanki ha laaɓi on date dokkirnoɗo ko lebbi tetan wonno kene tollo e temedere ɗiɗi ujunere moto woni ko windita tenti noon ɓe waɗoɓe cagcaga beele jomin mbawa wadde ya gara taw koye kisal jomin kan taw ne jogui kayitaji celluɗi no fewi beele ustude guyka kame gueɗe goɗɗe ɗe pewani kala e ɓen dognoɓe motoje won hen noon kolliti oɗo saka joƴƴini ɗin ɗereji kono noon haade ɗo gasi kala noddaka hay lawol gotol ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulare nder gendi ndi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie jeeheten ko ton to Luksayba gorgol woɗɗani kay hayɗi taw yen toon musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane woy wadde kala kikiɗe addande men wonande kene nafa men taw kadi kene rutina ɗerɗe men faade Allah subhanahu wa taala. ceerno Ibrahima Saydou Kane min calminima mbima assalamu aleykum wa rahmatullah. ewa aleykum assalam wa rahmatullahi. ceerno Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa. en garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe. ceerno Abdoulaye Sarr jiyaɗo Allah goto no wiye Imamul Ghazali omo haali ɗo haala o wi so tawi a yi jomiraɗo ene ɓittuma e aduna he gurdam ma fof ko ɓittede caɗele ene pawdiri e maɗa jayiyaji ene pawdiri e maɗa o wi ya andu an ka tedduɗo to banggue Allah to ya andu Allah koko ɓadinma ɗo nokku mum ɗo o wi ya andu Allah koko rewnuma e laawol waliyaɓe e laawol moƴƴuɓe koy so tawi tan a yi an aduna o ene metti maɗa hoto sunare maɗa won hen tawat ko jomiraɗo o omo horsinma saabu wonto nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wiyata aduna ko kaso julɗo ko aljanna kefero. aduna ko kaso julɗo ko aljanna kefero lahara ko aljanna julɗo ko kaso kefero. ndeke noon yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara. o wi andu tan Allah koko yiɗi rewnudema e laawol peewal ɗum noon so tawi jayiyaji a jarri borama jayiyaji a wallitorto muñal. o wi sabu Allah yañanta aduna o wonande waliyaɓe ɓe kono noon omo yañana ɓe dokkal to lahara to. kala mo yañanaka dokkal ɗo aduna ɗo ɓaade kay ko julɗo Allah ene yañanamo dokkal to lahara to. yo Allah yañanen dokkal to lahara to. o wi sabu sa teskima tan o hokki yeru sa teskima laamu Firawna laamino ngu no wayi hewde ni ko jarribuji aduna. sa teskima Qaruna biyeteɗo Qaruna o ko jogino e jawdi ko ha joni so yimɓe no piya tindol mbiyata ko hay sa jogima di Qaruna ko jogino ko eko nande ɓen. o wi sa teskima noon to jomiraɗo subhanahu wa taala to wino o ewni annaba ɓe wi ɗumen wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. o wi muñ e ñawore joom maɗa an ko e defare amen gonɗa walla koye ndenare amen gonɗa. o wi ɗum noon firti tan ko jomiraɗo ene yiɗi neɗɗo mo ganduɗa jarrabuyaji so tawi tellima e muɗum wona muñƴo wona jabruɗo Allah. o wi noon ɗeɗo gueɗe tati so tawi tan a
gonɗiniɗi kadi a duumima majji kadi a waɗi ɗum e ɓernde maɗa a yenanama tan ɗeɗo gueɗe tati ko ɗeɗo ko jomiraɗo tan wawi heedandema e majji tan a ɓamtoto a ɓeydoto o wi gueɗal garnal ngal ko hay gooto wawa yurmadema ha fota e joom maɗa kala ko neɗɗo yurmima ko jomiraɗo ɓuuri wawde yurmadema sabu arrahman arrahim o wi a wawa hay gooto wawa andude himme maɗa walla goƴa maɗa ko heewi heewi ko fof ha fota e joomma kala goƴa mo joguiɗa walla ko jiɗɗa hebde goɗɗo wawa andandema ɗum ha fota e joomma o wi hay gooto kadi wawa hoddirandema ittandema jayiyaji ji pawiɗi e dow maɗa ha fota e joomma ko jomiraɗo tellinta jayiyaji ko jomiraɗo kadi ittata jayiyaji o wi ɗum noon eɗen ñaago Allah walla eɗen ñaago Allah dey ko kanum tan woni ballinorteɗo eɗen ballinoɗo Allah ɗo ko Allah tan woni ballinorteɗo ƴoñorgal kadi ala so wona ɗo Allah ɗo ɗum noon yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara yo Allah reen en reenana en ɗum noon o ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane mo likseɓe gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Ibrahima Saydou Kane ha toon to Lugsayba gorgola min mbiya allahuma amina ya rabbi keddoɗen ko toon to leydi Mauritanie hanki o gendarmerie toon to Soum ɓe teɓima groupe ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawol taw kadi ko toon to Soum kamɓe noon ɓe paano walla mbiyen toon to Sami jafuɗon ɓe paano ko toon to Nouadhibou ɓuuri hewde mabɓe noon ko ɓuuri hewde e mabɓe noon ko Somalien ɓe ɓorni comci murtanaɓe no darraji ni gam nandidikinaɗe ɓen ene hen noon ene nandikini e police ne jogui faux carte d'identité oɗo sanoɓe tawi e juuɗe ɓen a dadiɓe to barakna gouverneur o fecci toon kene tolno e sappo e joni tonnes liɗɗi ko ballal faade finoɓe toon ɓe gam wallideɓe e kumtaje gam lewru korka ndu ɗum noon e kala saaha Mauritanie ene hollita e yogay état ji he ene waɗa hono ɗeɗon gueɗe dawriyanke biteɗe Sidi Mohammed walla Sidi Mohammed dawriyanke joƴƴinnoɗo ɗerewol to jaagoɗɗo gueɗe e nder leydi kame jaccinigol laamu ha holliti wonande ene ɗaɓɓiri seppo gam o saaha wellitare Mohamed Cheikh Al Qaswani ko noon o wino ɗum noon laamu ngu yiiriɗoma wonande kay ko yennude mawɗo leydi ndi jeeyi sababu noon taƴanede mo hitande ɗum ko caggal nde waɗi lewru e feccere nder kaso ñawore makko yani ma o lelo hitande e nder kaso kono kadi ma o yob amande kene tolno e million koppereje guiya kiɗɗeɗe al akhbar holliri wonande ko fate banggue yaadu toon to jafuɗon ko fate banggue wonande jagorɗo jafuɗo no fewi ko fate banggue jagorɗo rewɓe walla mbiyen jagorɗo sukkaɓe kame ballal jagorɗo sukaɓe kame ballal biteɗo Sofia ɓen to en taha ha o erima wonande hanki o mawo ummin wonande hirjino faade sukaɓe rewɓe janggoɓe to université ji ɗi beele kadi jomen gona jomen gande payodinde ha tenti noon taw kadi ko liggotoɓe e fannu ñawoje kame fannu nden kay kisal leydi ndi leydi Mauritanie laana giwnoka to leydi Mauritanie ene feewi taw kadi ko toon to Espagne ene wonno e kan laana awoɓe kene tolno e capanɗe jeeɗiɗo taw ko ɗannotoɓe e sifa ɗen ɗanle ko sappo e tato tan mbawi faabede faabiɓe ɗon ko awoɓe Maroc naaɓe heddiɓe kala koko maayi ɓen noon faabaɓe ene tawe to hôpital mo Dakhla ene tawe toon to leydi Maroc kamɓe ɗo ɓe giwno koto Nouadhibou ɓe jinno faade ko toon to leydi Espagne ko sappo e tato e mabɓe tan mbawi faabede ɗum faabiɓe ko laana ɓen awoɓe ɓe ɗumuddi kumpital ɓen ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali to leydi Mali Bankas ko laawol hakkude e Bandiagara pont moɓe mbiyata pont Parou koye nokko mbiyata Sangabia walla mbiyen Sango Biya ko kar mo mbiyata Air Bankas jolnoɗo yimɓe ha heewi rewɓe sukaɓe worɓe kala
ɓe paano koto Bamako nden ɓe ngari ha sara pont ɗon mbiyata sango biya ko ɗon noon worɓe jogitiɓe paddiɓe ɓe dartiniɓe ɗon jippiniɓe kamɓe fof ɓoliɓe ha laaɓi wona téléphone ngaji wona haalisaji ni cuɗale mabɓe rewɓe sukaɓe kam ɓen ɗaccita ko wona ɗum ko noon sagataɓe heddiɓe kala mbatta koye on kara nawama haɗo andaka holtoɓe nawa wona ngol noon woni goho ɗen gueɗe ne mbaɗa e nder ngolɗon bolol 10 novembre 2021 ɗum ne kadi waɗino sagataɓe hewɓe nawa toon kanno kadi ko 14 lewru septembre heure toon ne kadi heure mo mbiyata heure kodjo onne kadi dartinoma nawa haɗo hen hay goto e mabɓe artani walla ni accitaka hay seeɗa keddoɗen koto leydi Mali état majeur général armé leydi Mali holliti e nder communiqué mo yaltini subaka hande aljuma o holliti wonande ɓe teɓɓiti walla ni ɓe nderguiti camion ngaji ɗiɗi e ballal renseignement ɗum noon camion ngaji ɗi nderguita koye nokku moɓe mbiyata agrote noon tawete koye région mo Touadine kanji ɗiɗi noon e nder renseignement kala ɗi joɗɗuno ko matériel uji taw ko guerre fano koye ɗen pelle joguitiɓe armé ji holliti noon nokku biyeteɗo El Guetan toon ne kadi camion goɗɗon toon wonno onne ko ƴettaɗo renseignement on noon ɓe bombani ɗum gam teskede civil en e jambour en kala ene ɗon gonno ɓen joguitiɓe armé ji tettunoɓe nokku biyeteɗo Malena on nokku noon ɓe tetti ɗum ne tawi nder région mo Bozo onne kadi ɓe tetti ha tenti noon wuro wiyetengo Sunga kame wuro wiyetengo Maraka ɗiɗo nokkuji kala ɓen wonnoɓe toon ɓe kolliti e nder communiqué chef d'état majeur ɓe teɓɓiti ɓen ɓe jettini men dingiral wolde woɗɓe kay ɓe teɓɓitaka ko ngo wuro uddago e nder cercle mo Teneku gure kewɗe noon woni guddade toon ko wayno ene tawi nder commune mo Kari en tawi nder commune mo Kareri toon noon gure kewɗe guddama toon hewɓe jogui payito jura woni hen kadi ciifi beldal hakkude men ɗen pelle joguitiɗe koye dow saria ñawete toon dokka askal goppata juulu eɗen fannuji kala kalnomo wawa hewɓe hen dogui woni hen erima laamuji ɗi ne mbawata fabadeɓe e ngal ɗo kiɓal ngal ɓe guuri toon ngal to leydi Guinée Conakry Aliou Ba ardi landa modèle nangaɗo ñaawa guila 7 janvier duuɓi ɗiɗi e kaso ne tawe e kasoji ɗi Conakry avocat ji makko noon ɗaɗɓino wawa noddide nden ñawore to cour d'appel ha o ñalawma hande ala kala koɓe keeɓi hen hay noddado woto taw e wideɓe ko waɗa ɗum ko noon cour d'appel kay so tawi a wullitima ko lebbi tati tan fonno wonde kanko noon ko dumba ko ɓuuri lebbi tati haɗo aɓe paadi ala ko gasi hen haydara to leydi Guinée Conakry siftinde moon no gasi 7 octobre 2024 laamu leydi Guinée ƴettino pellital firtude kentolno 53 parti heddi noon 54 parti mbiya yo jaaha keɓloyo dewna koye men lawol ɓe dokka noon happu o ko ha ñande 14 nduɗo lewru gonɗen woni ñalawma hande o kene tolno e nder leydi ndi kala 33 préfecture kala yataw kay kalɗo parti wonno hande o addi ɗin dossier ji nottima kadi batu wonande on jagorɗo administration territorial leydi ndi ganduɗa ko ɗon on batu waɗete togo holliti ne jogui no fandare nadde walla ni ne jogui hande fandare nadde kay wonande diɗɗal biyetengal AES nden kay Kisal Sahel wi noon ko jagorɗo mabɓe affaires étrangére woni Robert dossier ko on holliti ɗum ɗon to Côte d'Ivoire kulhuli mawɗi joni teska to lawol Bunkani hakkude lawol Bunkani ɗum ko kar goto jollunoɗo yimɓe taw koye lawol ndo mbiyata Doropo Kame Buna ɗum noon ko sanga secteur subaka ko nden worɓe jogitiɓe paddiɓe ngol bolol jippiniɓe ɓoliɓe ha laaɓi ha wi ceera ɗum noon teskama oɗo saaha koko fuɗɗiti on saaha noon hewno wade noon guila hitande ujunnaje ɗiɗi e 11 ha hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e ɗiɗi saaha caɗele bannoɗe leydi ndi ko nden ɗeɗo gueɗe ɓurno hewde o saaha noon hewɓe finoɓe toon ɗannotonoɓe kala puɗɗitima hultude e ɗen ɗalle ngam teskede wonande faddotoɓe ɗin karuji koko puɗɗiti
ɓe eeli mo noon autorité ji ɗi ne mbawata wallude ɓe nden ka e kisal RDC Congo ko généraux ji 5 woni kay ñaawaɓe toon to Kinshasa kamɓe ɓe ñaawira ko jam faade armée leydi ndi kamɓe généraux ji e police e mintaneɓe kala dogui kay teppe nding ɗacci on combat hakkude mabɓe rebel M23 toon to Ngoma Nord Kivu banggue funnague leydi ndi ha ganda Ngoma yani e juuɗe rebel en ɓe ganduɗa hande o kañum jooɗi tigui toon to Nord Kivu ne jeeyi nokku ɓurɗo aldude kadi kewɗo yimɓe no fewi kamɓe noon ɓe ñawama toon to Kinshasa ɗo ganduɗa hande o kongone heɓano walla ni onande Angola ne heeɓo jaɓɓade RDC Congo hoorejo leydi mum kamɓe rebel M23 beele kaldigal toon to Luanda kono hawɗo saaha ene ɗeeɓi herƴude no fewi ko fate ngal ɗon kaldigal jolam jaberi Moscou hanki o délégation nelaɓe Donald Trump jettima toon hakkude mabɓe Vladimir Poutine kañumne jaaɓi dartingol haare hakkude mum e Ukraine ken tonno e balɗe 30 kono noon yiiɗi kala mum ko rewne lawol taw nde ciifande haare nde taw kadi ene wawi dartade ko duumi kono noon alay saago gueɗe kala ɓuura laɓɓi tenede no fewi to Iran heeɓi ɓatake gewɗo Donald Trump ngam kaldigal ko fati nucléaire wonande Iran on ɓatake noon yettima e juuɗe Ayatollah Khomeini walla men Ali Khomeini kono Iran foti ma jabto kono ko fati banggue wonande pirtugol walla ni ko fati gueɗe fawre dow oɗon nucléaire kamɓe jardata hen hay seeɗa ma en ketto musidɗo men Alhassane Oumar Mbocco mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sane en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓurɗi tengtude e jolam jaberi ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono Farayse toon dey gardiɗo hono jagorɗo mabɓe toon François hono Beydou waɗi haalande mum ko fatti kay ko Donald Trump ko wi ene fawa e mabɓe ko impose ji fodde 100 temedere ko fatti kay e jarameje mabɓe ɗeɓe gaddata ɗe ɗum noon kamɓene ɓe mbi wonde ɗum ɗon ɓe jeeɓata tan oɗo Donald Trump ene guiyoɓe ene wiya wonde ene waɗa ɓe ko goɗɗe ko gueɗe ɗe jeeyataki e ɗin impose ɗum waɗi noon kamɓe leydi hono France de leydi Europe ɗe kamɓe de ɓe piccimama kay ko sala ɗum no fewi oɗo noon Donald Trump wi noon ko caggal kay e jonde mabɓe toon to Bruxelles e wiide kandi e wiski mo leyɗele kon junde Amérique o so tawi kamɓe ɓe guittani 50 e nder temedere koɓe mbi ko kanko kay o fawata mabɓe kadi ko 200 e nder temedere ɗum noon addi jibru kay no fewi ha hande ko toon to leydi hono France fonctionnaire franco algérien kanko de baɗanode kay kadi tuumaɗo wonde ene ñukindo taw ñukinɗo kadi ko ɓen joɗinoɓe toon to leydi hono France ene totta ɗum habaruji ɗi taw ko leydi hono Algérie ko ono dey waɗa noon taw ko mise en examen guila kay e décembre hono ɓiɗuɗo ɓe wino ko kanko noon ene wayno dey kanko o tottara ko habaruji ɗi ko joɗɗorde kay toon to leydi hono Algérie wonande noon oɗo taw ko gonɗo kay e japperde Abdoul Tamoud ɗon ko wonde kay e ɓen yimɓe makko luldiɓe makko wuurɓe toon to leydi wono France ɗum noon kanko ko tuumaɗo amo waɗa on amo ñukiɗo toon to Italie to de ko chef kadi de la diplomatie taw ko to italien Antonio Tajani ko kanko de ƴetti kono pellital ñande alkamisare 13 lewru mboyi ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi noddude kay joɗaniɗo ɗo leydi hon Russie toon to Rome to wiide ɗum yo ar no Rome caggal kay ndeɓe kay ñiŋi gardiɗo hono leydi mabɓe Sergio Mattarella taw kadi ko wiide wonde kañumne ko ene haala gueɗe ɗe godani e kadi habrude ɗe godani ɗum noon waɗi noon ɓe mbi wonde ngol ɗo woni lawol jeeɗiɓiwol ko walla jeeɗiɓiwol ko amo haala ko leydi Russie ene haala ko wayni alay saago noon ɓe noddamo nde tawno wonde on gardiɗo hono leydi ndi ene wayno de kañum andira tan ko peewal andira ko neɗɗo jokkowo hakkude leyɗele ni hani Europe ɗe kala ɗum noon ɓe jaɓata wonde kay mawɗo leydi mabɓe kay ene ñiŋe ɗum waɗi noon o noddamo toon to Faranisa to joɗɗorde jagogal ko fate gueɗe caggal hono leydi o wi ɗum alay saago wawa kadi arde toon wawa kay kuccikiɗade koɓe mbiyata kon le tungguɗen e jolam jaɓere e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbocco gorko mo sanduko ngam weltare Ayawo TV gorko mo sarandugo Alassane Oumar Mbocco golle ma jooɗi peewiɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to kaɓiɗe to ko Saydou Aboubacar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena